YIIRO YIIRO YAARO YIIRO YAARO. Non, c'est jaled ournat kam anni. Aɗa yoɗi jaleɗe? Non, c'est normal aɗa di stress kam warat. Alay sago wona e fijje aɗa jala ɗum woni aduna dal aduna ko seeɗa sukar ko heddi ko fof to metti an waɗat sukar aduna ma wela eywa machallah a yii ɗo no way aɗa andi mi gollimi ɓerde ma deeƴi machallah ɓerdam deeƴi comme no mbiɗa ɗum ni rek par ce que bon min ko cikkinomi ko e ko jiimi ko wona goto machallah mi weltima hen no fewi mais bref min ko cikkunoɗa mi gollaki non wona ɗum ɗon sah mais an aɗa andi holko ɓumnata ɓerdam an aɗa andi firti ɓerde ma ɓuuɓi joni ɓuuɓi mais jiɗmi ya wallam mbaɗa feere mbiyam Rougui anda ko min woni bammakko tako arga eyyi takko ko jaam noddirmami kala mo kaldunede no ha mbimami mami haaldude bamma min kaldi kono takko bamma ko woni dow mum ko ne waɗi hen sérieux de eyyi o wi dal konko ko on o hokkatma saabu on mon teddungal dewɗo hakkude mabɓe so ari ne ñaago bi ko wawa hen ruttidade caggal sabu won probléme mo joguino affaire ñamade ko on réglé nimo ɗum baadi ko noon takko yelam nadir hen saabi Allah e nelaɗum sabu konngol jinnaɗo sabu kadi ko waɗani bamma ko nettidi de so suurdemo neɗɗo noon so suurima ala ko heddanma min sinno ko sagam jaɓa konngol jinnaɗo ma takko yelam haydara dewgal a wiyata tan a naati hen aɗa maya hen sa yi ha nder a yi hen ko ganduɗa welanima dewgal ne dagui ceergal ne dagui c'est pas la fin du monde kono jinnaɗo ma haala mbiya ala vraiment sinno ko sagam a fodirta e makko konngol gorgol sinno ko sago yitere wayata te mi yiɗa sah lundade jihnaɓam mais ko woni ko ganduɗa ɓernde yo rokke ko yiiɗi gorgol nde wonno neɗɗo ala tawi wona jihnaɓe mum mais won kadi ko ganduɗa mi wawa ɗum wadde yidde ɓe ha mi tawtaɓe e koɓe mbiya ɓe pawan ko mi wawa ɗum wadde holno neɗɗo reside emo anda ma feera yiide ɗum kam mi miijaki ɗum sa wadde par ce que mi leeli mi ɓiɗɗantako kanko tan miijotomi ñinmi ko ya wallam hen feere mo mbawɗa wadde wannam ɗum pour Rougui anda ko min woni bammakko ɗon wona probléme saabu tanik min kaldi kono no kaldimni e tanik waykin Rougui somo hulani mbeɗa wawi wiide Rougui faami e sikki hooram par ce que mi noddi Rougui ƴettani tanik no jaabirimni ina nande pamɗo donc ɗon be sikki rek hetti banggue kono foof e waade noon en gaccirta ɗum noon men ndew ɗum ha joof inchallah mam yaha toon mi lijjit toon kadi mbeɗa famanma kal jibinɗo ina andi ɓiɗɗo no wayi e ɓernde mbeɗa famanma ngal ɗon banggal no fewi mais mbeɗa jogui ko jiɗmi ñagadem accu ko ndewta ko Rougui par ce que ɓeydotkin mettin ɓerde ma ñan foof aɗa rewe makko aɗa yi ko musma te a wawa wiide ɓinguel ma aɗa yi ɓinguel ma a wawa wiidem ko min jibinma aɗa rewe makko toujours ɓerde ma ɓeydot mettude est ce que wawa aridde ko ndewta koye makko mi jaaɓi ko kalɗa ko gonga
mais somi waɗa ɗum mi tayta ɗum par ce que min gila garmi ha joni ɓerdam de jani quoi somi leeli mi ɗantako ɓiyam rugi tan miijotomi boɗo yiiɗi kutko kuɗɗo ande ko min woni bammakko mais mi wawa darade yeeso makko ɓoɗo haalnamo ɗum mais an tan wawi wallude kam hen par ce que boɗo jogui e ma confiance wallam saabi Allah mballa kam o anda ko min woni bammakko no mbaɗɗiɗa feere foof no moƴƴi on noon feere mballa kam hen ɗum noon tan woni haajam wallam Poular wi somo andin nenya kono noon sikki ala wot sikka ko huuri tan kon rufani wonɗo ndewɗa kono ha hande bonani dar cuusa machallah ma dañ ko jiɗɗa ko tawa warani hen hoorema stress uji walla won hen gueɗe alay saago gartira hakkille ma hunde ka hakkille gollorte ɗo heɓɗo alay saago gollorɗa hakkille ma sa golloraki hakkille ma tan ɓeydoto musde gartira kadi hakkille ma ganda kadi jomiraɗo tan woni ɗo ɗum jiɗimi ñagade eyyi mi oppi jungo ma wallami hen rek ala kala ko caɗele mbawɗa hen waɗ ɗum min ndew ɗum ha joof inchallah ka sehilam mi woppirtam ni min ndew ɗum ha joof deñno ɓerde ma inchallah neɗɗo o honno yiɗirta mo anda ko kalɗa ko gon kono hande debbo yiɗata wowat ko woni yidde est ce que onon on gandi ko woni yidde yidde ala joni neɗɗo aɗa wawi hokkede joni ni onon yontande mon joni way noon kono nden minen min jottono tan ha wiye kaari a hokkama bi kawma kaari walla bi gorgol ma taw yiyanimo andano aɗa andi mbaɗa jiyatamo ñande no nadda suudu nde nden jiyata yeeso gorko ma ni saabu minen nden min dogat emin cuuɗo a yiyata ni jam ma kono onon joni sukaɓe ko onon mbiyata oɗon jaltida e neɗɗo oɗon ha wowo jikkuma neɗɗo noon so resanima walla a resani neɗɗo a wawa andidde jikkuji yimɓe saabu neɗɗo woni debbo woni gorko tant que on dendani suudu a meeɗata andude jikku neɗɗo a faami teɓeɗe anda hande nayeɓe ɓe ɓuuri wawde jogade sukaɓe takko yilam gorgol ɗum e hoore mum kewti hol fof no neɗɗo rokkirte mo yiyani mo anda wonko ganduɗa kadi ɓernde wawa ɗum jabde te min hunde wotere gandumi mbeɗa fiɓi ɗum kala nde ɓe mbiɗon oɗon dokka kam momi yiiɗa momi anda no jarani kam ni wartaji e baasi ala joni deñño hakkille ma jaaɗo noon ha wiide so tawi babam hokki kam oɗo komi bartotoɗo jarani so tawi yeehi ha wartode ne wona hen joni deej aɗa andi ko jiɗmi artir hakkille ma kontina haaju ma momi yiide bamma inchallah ne wawi somi haalti e makko ne wawi o jaɓanami anene to rugi woni rugi o waylani suudu makko nduɗo de suudu makko wondu dow ndu o wawi est ce que allah e moƴƴi yakuti ko mbatta ko awo ñande o ñindi kam no ton soble coorimi ton soble jippi ton soble o ndeke hay dara ko moƴƴi hen ñande hen hay neɗɗo sa memani ɓerde mum andata no way pawa omo ñaadi ndekete ñande wulleyam la ilaha illallah e ñande hen min koɓe ƴeew ñande hen ko ñaɗɗo toon komi gandu pawno ñaadi la ilaha illallah e ñande hen ay ñande hen seeɗa mi muta e nder min ñande hen mi jiiɓi la ilaha illallah Diom an to rugi woni rogi non ɗo wona mi jiɗi haalande kam quoi ñande en wonde noon yayam koko toñima ha kirsi te ñande mbiɗa huuɗi koyɗol minen belti beltare minen jaale koyɗol ngol encore affaire o welat ɗo tan yayam foñinimi quoi
no mais maire o kañum anda gonɗa ko hoyɗurugi no walla wayni mi faama c'est à dire ka ɗan toon ɗo ari findinma par ce que no finndindim nde won juste uji mbaɗimi rek o faami won gonnomi ɗo mum ko a faami ok non sayi o faami mais maire o famanene ɗat quand même kanka mo o tawi tan kaɗɗa no findinima faami de non affaire o yewtide ha barki ɗo noddimki ɗo artir hallaji quoi nden non c'est tan mayori seeɗa makko mbiwa billahi ça mais nag aɗa nen ma kañum kam ko nen ma ne famma oɗon gandi no feewi donc c'est pas grave noon tan quoi noon hen jeeya quoi mais joom min won affaire goto goƴƴe min aussi quoi mi jogui probléme ɗe balɗe foof mbiɗa miccono arde nokku ma Allah addimi kisini donc Ousmane Wele dal aɗan woni 2 ans presque haalma kam yiɗa ɗum haalde sah so rewi ga nde waɗi o noddumi téléphone o yomin woodo min kawri mi sohlimi quoi ngari min joddi aɗan ko addeyam yomin ngar min liggitto ngol to laawol ko haalanno kam ko wuro woto jogornomi yaadi cette fois ci mi jogui projet ji mi ganduɗa e année oɗo bon guuri kewɗe jehami caggal leydi quoi a faami mboɗem comme genre charmé a yiɗi ɗon quoi mais omo haalma nanta ɗo haala ɗo par ce que min janfo en muusimi quoi ko waɗimi ko mbawno wardemi boy layimi makko kalmo gongo jam 15 kalmi tan ha tinmi mi haali par ce que wonkoye ɓerna fof jaltinmi te aɗani kala ko hoolare natti presque fof gasi Sen. Seynou. Ousseynou. Ay ko jiɗɗon Ousseynou min cohlno taɓani min jiɗno tamate ngala Ousseynou laɗo taɓate min cohlnode kiɗiyani Ousseynou ɓoyɗo o waɗano sot tamate ngala wadde so ari mbiyam kiya makko arin ɗo jarama tawde araɗo bon mais après ne gartimi nden jottimi tawi comme neɗɗo rek aussi te aaro ɗum ko namni mi mettimi mi laawima par ce que c'est normal yan fo no muusi donc mais juude raɓɓide s'il te plaît haalen yiyandema gonga quoi kala ko so tawi jiyan men jiiɗi c'est bon tawi yiidan aussi min mi jeeyama abbade yiyandema par ce que intérêt men woni hunde foof voilà bon min noon pour mi haalanma gonga par ce que min mbeɗa laaɓaɗo hooli kam quoi te ay net jamfu wona affaire tohos te wona net tan weltake min waɗa ɗum quoi non jikku wonata neɗɗo so waɗimama ɗum rek tawat ko jikku quoi a faami en wawi wattude ɗum gueɗel goto rek mi jiiɗi mi rendindem hayso tawi aɗa rutto mbaɗa sees quoi c'est bon haalma nafi kam tu sais pourquoi min nani en wayno somi ƴeewi haal men fof ko gotum saabu musnomi ko guir rawane ndey ɗum musma ha joni te kala ɗum wonani a wonani ɗon min ça m'arrange donc c'est bon min nani haalma haal men woni gotum wadde mi abboten te min mbeɗa hoolima quoi tu sais pourquoi c'est vrai mbeɗa heccuma duuɓi kewi machallah mais Allah en waddu men te ka cukalel men aɗa jogui hakkil artiste nene ma a jogui ɓernde artiste donc duttoɗa nen ma woni sehil ma jogui compréhension wadde haalma toujours so tawi ummimi ma faadi am après ça me fait plaisir te safrat kam ɗum noon wadde merci
Khadija Naam. an ɗum ko woni an mbeɗa haalde ma tan aɗa Khadija rento hoore ma he canguide mbeɗa haalde nene ma kono an il faut ma haalde ma hannde an joni a ñallinta wallinta jaata tan ɓoccoɗe nalankoɓe waɗo musique waɗo théâtre hay goto anda ko jaata ƴeew mbayɗa hay ɓorantere ma moƴƴani ƴeew terɗe ma fanene boowal artir haqqille hoore ma jaɗan kadi yurno jurntoɗa a yi kalim ko kay am janga ha to yimɓiɗa he an kalda mi wallaɗa hono ba min mi yahan ko boni de ko andinta mbiɗa yahani ko boni mo mbayinda ko woni ko boni so moƴƴi min a wayinaki no jahata nder nde jahata nde wonmo mbayinda mbiɗa aɗa yaha to moƴƴi walla hoto boni mo mbayinda Khadija an joni a boni artir jabbere ma nde ay min comme bamma somo haalima poɗɗa ko nande kalim ko minen min ganda ɗeɗo kecce Baba. Njaafoɗa noon. Kono e affaire nalankagal wona question ko minen komin ɓoccoɗe. Wona ɗum de. Ko pour minen min ɓamta leñol amen kono wona ko cikkuɗa ko. Baba, aɗan ko jinmi tota kam confiance. an mbeɗa haal mbiya confiance an bona ana yaade ɓoccoɗe mbiya confiance ayi min wona guiƴi comme bamma somo haalnimama a nanat te aɗan gandinmami wotom artuɗo mo tawata yalti bom a wiyam confiance ha bona ay wona guiƴi woto fontom de onon ham artuɗo ham iyo joni han kanni ko an o jibini hoore ma a ferni hoore ma mboɗo dole poti takko mindiri mulas jaaha moƴƴirtoɗa garta moƴƴirɗa ko ni woni gurdam ɗam ɗo gurdam ɗam gurɗa ko mami ittu ɗum e dane ma he haalaɓe e wore ɗo neɗɗo bonno basamura ngara tan ko sagal no jaram fiidude ala janude ala Mami? Diom Ça va, Arsène? no mbaɗɗa aɗa selli Rugi ƴewan noon mi wirtima ɗo mandan taw aɗan ɗo gom rugi omono dow ɗeɗo balɗe ɗiɗi fof ko dow woni mais ko jam ko jambolo ala probléme aɗa andi tan kanko ok mi yaado walla Diom ɗum debbi tan ɗum ko probléme famille jaranede haalno vraiment ɗiɗo jammaji tolniɗo mino uddini feewi حول ولا قوة بسم الله الرحمن الرحيم بسم الله الرحمن الرحيم الرحمن الرحيم ولا حول ولا قوة إلا بالله سيدنا بسم الله الرحمن الرحيم بسم الله بسم الله الرحمن الرحيم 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 أعوذ بالله من الشيطان الرجيم
la hawla bismillahir rahmanir rahim Rugi. Tanto dah we. Nah. Ada lagi Rugi quoi. Ça va? Oui. Non, dara. Non, Rugi yang dara parce que hande non. Wongo dai sude. Non, Diom yaari yaa mi suudani ma dara. Rugi. Ayim sungo disela. Putan sundir. Problema. Informan problema. Min problema informan problema. Ona. Te min bet laba sum dañu problème. Momad dum har do mbadam partager. Ni sagam. Hal num problème woni ko num problème. Afan. Après min waɗen ɗum mbawin quoi. T'inquiète, mi wala problème goto ma to golel nam ko tan tay bandam dum may. Non min nom jaɓta ɓandu ma e may quoi. Il faut ummuɗa ndiyan less. Boy ummu boy. Non, il faut ndiyan less. Yiɗi mbilla ɓandu ma ndu boy. Alhamdulillah. Jam nen ɗum ko woni ha affaire ko hoyandinim jangla tini tinani o tinani dara mi noddam men mala kiridi de kerji boɗo jogui kerji da kerji nan noddi hen allo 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 tengale ettu tel mais non notaki jonno mbatten notaki de notaki de baba massa
allo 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 dengele an ko adannoto komi jonni mi ari mi yihi mi nawi ay mi addi battari ndi war seeso soko mi ari mi tawi baba koko yanti mi noddima mi heɓanimo ok mboɗo mara war jam jam rek mboɗo mara aɗan ara ar heñu noon heño ko mbawɗa heñani fof min keppi ɗum wat feere ngara ok c'est bien mboɗo mara ok mboɗo mara YIIRO YAARO YIIRO YAARO YIIRO YAARO YIIRO YAARO